assalamu alaikum won bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewo e worgo on calminama kala to ɓi pullo woni e windere nde salminama sadi tedduɗo gonduɗo e needi caggal nde jettumi Allah julme nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mi yetti nene mi yetti baba moɗo duwono kadi dendagal yirlaɓe fof ha tenti noon e leñol doya e usugol ba Mamadou Samba doya kawiraɗo moƴƴo jiɗɗo bandu men jiɗɗo baadu men muɗo duwono leñol ngol fof nde wonno ɓernde nde welani noon kono ko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi adame mon ɗum ko ñande semaine fof tawa ko ɗo e Piindi TV tawa ko yewtere mon wonde fayda nde Commédie show hande kadi mi arti e mbandi wondi nde wonno mi wi on oɗo ndeɗo yewtere kala baɗowo mogo tan walla kala baɗowo théâtre tan inchallah muɗo soynima e ndeɗo jonde muɗo soynima e oɗo émission hande noon jaɓɓimi ko mawnam sehilam hono Fatou Talla debbo mo Sinthiou Bamambe Fati a salminama a juurama. Assalamu alaikum Aisha, mi salminima mi juurima mbiɗa salmina aduna o fof salmina Sénégal mbiɗa salmina Sinthiou Bamambe to jeeyami to mbiɗa salmina mbañ to nene mi jeeya to mbiɗa salmina gallo fof ɓe ɗum e Haruna Dia hay Dawda kala dendagal liggotoɓe ɗo ɓe fof mbiɗa salminaɓe mbiɗa juuroɓe. Allah jarama a jarama kadi wonani kam melama e weltare ngam yidema ɗo nde wonno ka mawniraɗo moƴƴo kadi en baddi sahaji belɗi ka jiddo miñiraɓe ma a walli min no fewi e ar a duusi min no fewi e ar a jaɓɓima min kadi ne min gari min goni sukaɓe min tawi mon toon on jaɓɓima min no hannirta ni donc sa ari ɗo hande mi waɗima invité a ari ɗo ɗum ko weltare no fewi Fati miɗo namdoma holko gonɗa e dow mum. Aisha a jarama no fewi ko gonmi e dow mum ko ne heewi sana mi mema hen seeɗa tan goo kam komi responsable politique kadi komi parti APR gonmi APR Macky Sall so welama ni miyam Marème Miss par ce que Marème Faye première dame kala to tawi kam ne teddina kam woni rendo par ce que min koye miɗa liggoye foire uji e manifestation e mobilisation ji fof ko neɗɗo tedduɗo so neɗɗo waɗi ko moƴƴi yo haale so neɗɗo waɗi ko moƴƴi yo haala kadi ɓuri wadde me politique he kadi ko mawnam Racine Talla directeur RTS kanko woni maire commune Wakhinane Nimzatt mais en même temps komi présidente réseau fagaru and liggey koye Jolfa par ce que ko réseau ko yimɓe fof yimɓe adama manda baba adama wiyete kamɓe fof goni hen leƴƴi fof nani hen dal min ardi ɗum ko réseau na waɗi rewɓe na waɗi worɓe mbiɗa dilley développement ko ɗum ɗon gonmi pour l'instant an Fati wadde an dilludema e développement e dilludema e politique ɗum taxma minen maguyonkoɓe min mbayri yidema eyyi on mbayri yidemi mais min komi artiste ko art tan dinmi art ni woni ƴiƴam ma par ce que hay so mbiɗa yewte ni ɓe mbiyata kam an gonɗa koye juuɗe par ce que machallah kala to gonmi kala ko kalmi yimɓe jalat ko mbiɗa par ce que foof koye art mais art tan dinmi te mi woppani art o mais wonto tolnotoɗa kadi art o ko enen gurnanno ɗum art o urani en yahanno ha fansuji ma ni waɗanno aɗa juwa par ce que fansuji ma hunde fof teddin teddugal fof mbaɗani mais a yahat ha momama ganduɗa neɗɗo foti waɗande gaɗe fof an foti waɗande hoorema politique o comme no mbimi ni Racine Mamadou Mamadou kanko woni afawo gallamen kanko woni maire commune Wakhinane Nimzatt Guédiawaye toon min jibina toon min mawni ɓeydodane nde seeɗa e Racine Talla woni grand mawnam kanko woni maire Wakhinane te Nimzatt kanko woni maire iri Wakhinane Nimzatt tomin kodi ɗo donc ko on nannuma e politique o dal eyyi aɗen galla men komin wadɓe indépendant ɓe ko agi gonno ɓe Ablaye Wade ɓe mais min dal mi wiyatno komi raciniste woni racine kala to racine woni ko toon gonmi nde woni PDS nde gonmi PDS nde woppi PDS nde ndewɗa e makko ndewme foti wonde kala to woni ko toon gonmi mais ni komi apériste walla so welama mi wiya komi Marème Miss mbaɗa feere noon balla kam no jiirumi muɗo yiiɗi yiidemo no feewi min ma yiida caggal ne min gummi e politique o min gartat par ce que ñanden Fati honmo pottumi wi kam honmo pottumi wi kam mawne o joni ko demowo mbimi hol on mawnam o wi kam Fatou Talla mi yi ɗum Guédiawaye omo jogui toon jardin omo rema ɗum ko gonga
ka demo joni wallahi ko goome tolnaaki toon to ɓe tolni tawato remoɓe mais mbiɗa yiɗi tolnade toon inchallah min komi transformatrice céréale locale et fruits et légumes ɗum dañmi carte artisan mbiɗa yaha hen e foire uji e afrique foof e dow foire uji ɗi ni haade mi yettade e ndema nga mbiɗa yettora hen Harouna Dia won foire mo jaanomi 2015 mi yano fespa ko par ce que minen kala to club foire jeeyami mo Aimé Diallo ardi o gora aji kala to jaami min jahat e foire uji parfois ministère de l'artisanat walla temin hokka min appui walla min nomin jaari billet avion walla parfois voie terrestre ne min jehinne noon fespa ko koko hawruno fespa ko ko affaire culture wono mais minen min cinéma mais min jahono toon pour wadde exposition mais min jeehi pour wadde exposition de hawre Ebola no wadde ɓe mbi exposition ala taw fuumalan miñamo tottino kam numéro Harouna Dia o wi kam sa yeehi so dañi toon caɗele noddu Harouna Dia o wi hay so wona caɗele aɗa foti noddudama par ce que ko bandiraɗo min dañi caɗele noddumomi ne noddumomi Aïcha aɗan tumuranke ne yaawi hamin joguino to min jippi e fof mais comme ko par programme ɓe mbi hôtel ma ko temps de jour ñamdu ma ko temps de jour min mbaɗi toon 5 jours min mbaɗani haydara min puɗɗi jagde nde noddumomi nde wallahi Allah ndewa ari nde weli haaju fof koko fumti on woni ngaari Burkina on woni ngaari damga mi winama an woni ngaari damga kono ko ngaari Fouta ngaari Burkina komi toroɗo noon 100% ndeysa sa haalɓe mbiyat ko gawlo ala non baɗanɗomo ko moƴƴi fof gona gawlo mum kala ko baɗannomo ko moƴƴi gona gawlo mum nde min mbaɗi ɗum nde mbimi nden mbiɗa yaade mbiñam amoyel nan France joni nene galle en e Kumba mbimɓe gaare ko ten garne ɗon ko ƴewde mi yi ngaari Fouta ndi hol ngal mbiɓe e gaari Burkina gaare ko ten Seydou Dia jarama yo Allah ɓeydu sutura amin amin kono noon mbiɗa yinno yitudema inchallah joddade e makko par ce que joddade e makko ne par ce que politique o mi wawa wasde haalde ɗum na wayno somi yimo mi yi Macky Sall somi yimo Marème Faye mo jetten mo meeɗamo yiide on foire mo tawimi tan o teddinimi foire uji ɗiɗo mo yetto on o teddina mi jotta tan mbiɓe kam premiére bam nelɗum aɗum ɗo mi wanda ko joom suudam noon par ce que Macky président ko mamam innira waɗi ko joom suudam ko bandiragal woni ɗon wona hay so wona parti o mbiɗa yetta Harouna Dia no fewi dawɗo mi andamo mbiɗa yiiɗi yiidema ko culture par ce que won projet ji kewɗi ɗi joguimi par ce que mbiɗa jogui kadi mi winoma comme présidente groupement mbiɗa jogui ɗum ɗo mo ganduɗa ko gogo Fatou wiyete komi yeeyaɓe milieu mo ganduɗa gogo Fatou woni ko affaire réinsertion min ɗiɗi wadde sukaɓe mo janggani par ce que milieu amen o a yiyat cukalel janggugol yaha ha hakkude wiyami ala ko jobirmi école jangde mum bana yaha ha fota wadde examen wiyami ala kayitaji walla yaha ha daña examen mum tawa kayitaji moƴƴani cikalel ñawa ronka hay safrade ha adana ɗum probléme uji kewɗi yaha ha ɓuura ɗum doole joni noon mbimi ko goggo Fatou servir l'enfant guinnirnomi ɗum malal wi kam ɓaade yimɓe fof no mbima gorgol wi goggo ça veut tout dire oye gorgelaɗo woni fof na fewna galle kala ko bone galle gorgelaɗo watta ɗum malal wi kam waɗa ɗum noon mi ala hen joni noon somi yi cukalel mo ala kayitaji mi yahay mairie mi walla somi yi cukalel janggude hay hakkude he mi nawma école privé so tawi ko 10 000 walla ko ɗuma ujunnaji ɗi wiyama wallam hen mbiya kam Fatou école o mi yoɓat ɗum ɗo jam mais yoɓ feccere nde walla momi hokke fourniture walla momi hokkoye ɗum ɗo so tawi ko école publique wontoɓe mbawi hadde ɓe mbima o classe min mbawi hadde toon ala probléme mbiɗa jogui podiyalam noon somi dañi temedere mi waɗa somi dañi temedde ɗi waɗa hay appui goto mi ala ɗum waɗi noon jinmi joddade e Harouna ɗum tan waɗi jinmi joddade e makko ngaari Fouta minirimo ngaari Fouta inchallah ɗo ko Piindi TV ala fof mo yeɓata ɗum hay Macky Sall walla Mariame Sall mo mbiɗa muɗa yenana omo yeeɓa comédie show ala probléme muɗa nani muɗa andi erago ma ngo ma yetto ɗumen mais an Fati min dal projet ji ɗi kalɗa ɗo ɗi ɗum mi sikkani tawi aɗa wawi wadde ɗum e théâtre an kam muɗa andi théâtre o ka goppuɗo ɗum par ce que ko kalɗa ɗo ko fof hon ni ka haalani eyyi hon projet ji kewɗi ɗi ganduɗa muɗa andi min a haalani ɗum par ce que temps o heɓata ko ɗum par ce que min muɗa anduma no fewi kono muɗa andi ɗiɗo projet ji foof mbawa yadude e théâtre si mbawa yadude mais guillame théâtre a wawi mi woppano mais essan bayno waɗi ya 10 ans mi waɗani ɗum e ko wayno mbiɗa waɗa ɗum par ce que kasetaji aɗen tan e kasetaji ɗi jahat mais 2009 mbayiɗo mi wadde woni tourné goto ɓundu wonno nden ni mi woppino mais jayde Mahamad e goɗɗo no wiyete ni Samba Galle Boul Sambou e joom suudu makko Sala Ndiaye taw hamin jano semaine culturelle wuro mabɓe mbimi komi goppude ɓe mbi gara fonde gande ɓe teddini min ɓe mbi fon puɗɗitimi jaami ɓundu gartumi dal ƴewmi dal wonko ganda dal yomi arrête
parce que ko mbimami ko bandiram ma fan suuji ma mbatta ha ndila ada wad parce que teddungal fo mi hebi hen mi ala hen galle non mi ala hen auto kono a dañi hen teddungal fo teddungal jabbungal fulbe no teddindirta en ni dum neddo waawi dum yobde neddo wallahi ko dum acci en fa joni bon aysa nane mi yettinano ndema ka joni jinmami wiide comme mine fuumala ligottodo min mbadat kala espace mir to wonna dal malitaji watte hene dum doji parce que won école goto nan don woni wiyete ko lycée Pikine est cadre uji wonbe legal amen fof fuumalatene fof ko ton jangi mais ko mir école goto fof na andi agresseur uji fof gonno ton ciudotono o heure sa rewi ton be mbatte agressé muusi minen comme femme de développement beda yigo e environnement jimi dum hawre fuumalaten 2015 imagine gila 72 wonno 2015 en fuumalan gitti ton ballito fe dum do minen jimi yimbe be batti hen de ballitaaji hawre projet goto no wiye vivre avec do taw minen to wonno do ndiyam wadando ton ta habe projet o ari noddi en tant que présidente min kala to nodda mi han jami réunion be mbina wadi commission ji jami jettumi commission maraîchage comme min mi wadana fruits et légumes et céréales mi yomi jettu commission maraîchage nay taw mi wadino formation mairie wakna nimzat mare parce que be mbadino commission genre développement banmi micro jardinage joni dum jettumi banmi dum addanma wiede ka demowo da dum addani kam non de rem dum do banmi ton table uji micro parce que espace on micro jardinage woni ar wawi dum wadde hay nder suudu walla dum do mi famade andi table uji parce que ala espace dum wadi no wiye micro mogi yanke transformation na yaade fof koy culture walla culture ne madmi non de puddi mi wada e wallal non malal fu malana wadi les volontaires verts hay bura ba mais ne musi non après aux forêts kadi ari wi kam ko ligotoda ko hejan won espace goddo mobe totti kam wona ay forêt classé kambe ko dum non mairie tottirta dum mairie lawul ala droit totti be totti kam aux forêts woni heure mo be mbi kanyum nek nyane laamu sohli fof be totti kam ton hectare ne be totti kam hectare ne be mi soit dañda non ko mbadmi hen so dañda ko mbadmi adan pino ne yeya nana noga fe dum do salade capannay mi wa dañde dum ton mais mi damini woni ministre de l'agriculture woni bandirabe fof woni haruna en dawden fof mi damini bawdo kam hen wallude pour no mbaden mi hectare hay hande min badoyno kadi e lutte contre l'érosion côtière hande min badoy e wakko min wakna nimzato minen projet goto EQUIPE min woni présidente comité de suivi min mbadi pin poti wadde 300 capande jeegom ledde duma koko filawo wona dum do no wiyete capan wona capande jeegom temettati woni 300 temettati koko je e capannay e dum do temeddi filawoje pour on côté tan woni côté commune wakna nimzato habe lugodira hen commune aji goddini mais minen ko commune baddo men concerno ko hen min goni hande hen men dum wadini tardumi hande hen min badano rebosé par rapport mairie wakke e ballal mairie wakna nimzato Allah jaarama kadi a jaarama mi sikku bandirabe kedima ko gonda e dow mum ko ina wadi fayda kadi ko biida ko non culture e art fof dum fof ko gotum dal kadi fof ko voix goto mais fatala mudu yinno andude relation ma e magyonkobe parce que nene galle kam ko onon jidi yumay baba dum kam yimbe fo ne gandi relation ma e magyonkobe ko wayno korka ko onon baddi début kadi gonda ko pinale bamta no lewru ala fayore korko onon baddi ponon puddidi carrière mon ko wayno Yacine e muridi mema seede e théâtre o parce que émission kadi ko émission théâtre ko émission théâtre ma taw am memam to tan mi naati te ko mi adan politicien wayno e femme de développement ko dum don woni mais min théâtre parnoto mi sawi théâtre comme no biidani nene galle ko minem ko min nani dum théâtre den di dum moy bab kanko ni o continue no mais adan sare sama parfois mais bira wawi wiide idole amen e théâtre ko korka parce que awa wiide théâtre awa wiide korka dum ko Allah wadi ndeysan awa wiide parce que kala ton dada to mbien ma to korka woni Allah wadi so pari be mbiyata Yacine woni hade fatal be mbiyata ko korka woni korko ko Yacine après fatal o wadi huune fofa théâtre ko Allah wadi dum ay goto wa hen relation modjo dandu men mabbe Allah mon dandu mi hen problème mi ha gindirami hen biddo Moussa wuri na jaya wuro Alpha o indiri kam ndeysan be wi fatal jono daña 14 ans ndeysan mi dañi hen yimbe mojo Adama Diallo gorko
kanko wadi ha gandone ko sehilam ndiyam si ala to min jadata min jehi ha Nouadhibou de passage mi da salmina ba Samba Amel jaatige dannibe ko dañ kam ha ton teddungal fof mi wadanam sa yehi somi yehi Bambilor ko mi tanum min Ceerno Hamme Baba Talla somi yehi Bambilor be jaggirtami be jaggirani mi almudo be jaggirimi ko tanum Ceerno Hamme Baba Talla mi da juro khalifo Amadou Ba Ceerno Malik woni sehila woni confident fof Ceerno Malik Ba Adama wadi ha gandonirme ben kon théâtre relation parfait mi meeda tinde te dañu men de problème hayo kadi wodino do saha mu tentina ko biida ko wonno do vedette aji théâtre ko korka Yasin e Fatalla tafa jodi do saha goto wi ina watta ina jeewa sukabe wodbe ngara pour kebbo on den o wadi théâtre mo gonata mawna mo min e Dimo e Fandiaye not ala to yano attito wonno ko den on saha minen min ngari tafa wi joni il faut o wada créer Yasin o wada créer Fatalla o wada créer Korka dum taxno ndeysano addi kam min o addi Dimo o addi Fandiaye den baddon on don théâtre ala to yano attito wonno woni Yaya Siwis ko non théâtre o buri lollirde Yaya Siwis woni théâtre baddo fayda gonda hen mawnam kadi gonda koy troupe bietedo lewru ala fayero wonani lutti ha joni troupe o ne wodi adan wadi hen activité ji théâtre wala lewru ala fayero kam comme no mbima min 2010 bayru mi joudi bayru da joudi mbiɗa jokkondire mabbe woni Ablaye Diallo mais mbiɗa sikki ɓe battino ɗum dental pinal fulbe da be non be batte dum joni dum den don rendo rendini kala mogi yanke gonda e Sénégal fof minen fof ko hen min jeyno ane goddo e goddo mbele Fatalla appari ngam arde liggodade ko wayno Piindi TV walla comedy show parce que gonmi koy rendinde tana gonmi koy rendinde actuellement honko gonmi e dow mum parce que haala mojjani sabe gandi to paada a yettoyta ko donc honko gonmi e dow mum mira namdoma an tawi appari ngam arde liggodade Aïcha won e der comedy show pourquoi pas ay sona Aïcha won Piindi TV parce que jam Piindi TV minen deeda diwan goto damga to be jey wona wendi bo seya e Sinthiou Bamba me bede som fenan bede sikko ko capannay passete wala nogas minen deeda diwan goto initiative mo be mbadi o tan wona racisme wona haydara mais god fof sondendi kadi god fof yo jew ko mum ko be mbadi ko initiative dum do sinno be mbadi no dum avant no tampino dene tawa enen joni wiete ko galle Aïcha won nani wala galle kala ko mbadden théâtre ko ana inni indeji amen minen fo mais en théâtre haltaake da wietake deug la dum ko Allah wadi dum ko Allah wadi alay sago wiye no wiete no Fandiaye no mais Aïcha won ko Allah parce que wona hasard nak to teda émission adan maydo jija barat Fatalla to émission parce que mi andaka mais wona hasard mais mbidan derrière Piindi TV mbidan derrière Piindi TV mbiɗa pari liggodade tiidi mbiɗa pari liggodade fulɓe fof ko ɗum wonno namdal ngal mi sikku a notima namgal ngal wadde Allah jarama a jarama Fatalla kadi muɗo haalde onon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala mo ganduɗa oɗon cohli ɗum mogiyanke oɗon mbawi ɗum wadde commentaire o semaine prochaine inchallah mami ƴeew commentaire mon kala mo jiɗɗon invité ɗo woni mogiyankoɓe mbaɗannoɓe théâtre nattuɓe yiyede ko wayno Fatalla en Korka en e wadbe kala mo jiddon mi wada dum invité tan ala problème odon baay dum wadde commentaire o inchallah min mi ala e mabbe sens interdit kambe fof mami addube do e jindira e bandirabe honko gonme do mum ade kam seeda tan haala mo jaani Fatalla waynodira e bandirabe no maynodirte bandirabe encore une fois no mbino mi ni tan mbiɗa juuro Sinthiou Bambenaɓe to jeyami to e mam babam mère Amel Talla mbiɗa juuro Sinthiou Bambenaɓe mbiɗa fawa salminango tandiraɓe sirela min fof mbiɗa juuro mbiɗa salmina leñolam dewolo gorol mbiɗa salmina fansujam fof mbiɗa juuro fansujam fof mi wawaɓe yobde Fatalla noon nanɗo hande ɓuurmi wawde théâtre o mais temps o noon hewani mais hunde fof ne jaren mbiɗa jarani mi woppudemi gueɗel atte gueɗel mbiɗan kadi caggal Piindi TV encore une fois mi haalat haajam de ɓe mbi sa yi docteur haalan ɗum ñawma mbiɗa yiɗi yiide Haruna min joddo jarani min kuppude biye so tawi ko Burkina o dañi temps
wala do hay soko 5 minutes projet jam di jinbidi wana non prowe komi miñum makke mi racine Talla wala komi miñum ministre mais min ko jinmi ligodade kanko jinmi ligodade dum kanko wala goddo ko non haalde haaju mum bonani mudo mi salmina leñol gol fof de woro golol mi salmina rewoy wargo fof mi yar so kala mi do ko non so moddi ngandon ko Allah ko yiddam tane mon e yinnode haalde tan weltinde on kala ko feewi hen non gandel ko welede Allah ko feewani hen non jaafodon kam tan assalamu alaykum wa rahmatullah Allah jaarama a jaarama fatal a uddi haalaka vraiment uddi haalaka bandirabe ko ni kadi banmi mudo wiyo on kadi odon jarlo odon jaafiyo so tawi hon ko haala do ko henanaki on so tawi non ko feewi fof koy welede Allah eden jarna non équipe technique o hande ko Masali Ndey Fatou Masali wonno do ina wonde tubakel Piindi ina wonde bonam gorko baddo fayda o ono fof mudo wiyo on Allah jaarama on jaarama ha saha goddo so jeydo ñaawi taw e NOTRE comédie show on jaarama